mal, ça me fait beaucoup pleurer, ça me fait si mal, mon cœur a toujours saigné, ça me fait si mal, ça me fait beaucoup pleurer, ça me fait si mal, l'Afrique doit se réveiller, quand je pense aujourd'hui, en Afrique on se détruit, tandis que les puissances rient, elles aiment nos pouvoirs désunis, et ça me fait si mal, ça me fait beaucoup pleurer, ça me fait si mal, l'Afrique doit se réveiller, et quand on est fauteur de troubles, Salam. faisons taire un peu les canons. S'entretient n'est pas la solution. Salam. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Donc haray otigi no ido goddum comment dirais-je ka Facebook. Franchement, tay ko mami wowla parce que blogueur we gon lagi nani no lagi do Guinéo e c'est certains Guinéens franchement ha joni be ala famude kon feƴƴide kon ka adna do quoi. Salut Mohamed Sekou champion. Donc kambe ha joni be ronku famude situation adna. Donc jama on fop no base e coronavirus jama on vono alertude parce que hande si a andari blogueur be fo Afrique andari blogueur be fo adna la do fop no yewde coronavirus no alertude population no jonde enseignement ji. Mais enen blogueur be membe lagine man ko jodagol wola fi affaire ko concerne be quoi dénigre famille. Do yewte fi kun jung ko wiya kun do woko bobo wo mawdo no jombi mo wobe yaay be safedi be nanga bappa on tigi. Franchement mi anda ko hondo tuma hakkile mo on développeto mi anda hondo tuma jama on franchement famata ko hondu woni gonga be adna. Si goddo wowli be nano a clash ay woni accuna to goleli piji no na clash. Donc no wodi hande bonjour frère Abdoulaye Diallo. OK, donc haray fendo ko dum mapino jama on franchement ko honno waweten dadirde o coronavirus. Mais soit de be renseigner ko no nawnare nde be anda ko no ni précaution ko dum anata c'est des nuls mes frères. OK, donc himbe jottobe kala ko be problème be arabe hubbe na hite quoi. Goddo yi o jombi jo man. OK, o jombi jo kanko e jombe famondiri ton. Donc kondu wawdo ngono. Say on fala franchement litugol on déplace to ya on ga famille ton ou kondiron ton quoi yew tombe ton et son famille parce que fin do la Guinée on a fait affaire un piji comment dirais-je concerne jamao. Donc en hedo to do jiunku franchement ba mi vidéo jiunku han fala ka go min intervenu golé dum fala ka wolde fi dum parce que mi fait do ko dum concerne là ko peuple la ngon ko tampu de ko la Guinée ko honno be hebirta ngoure ko honno safedi be bidda ko be nyama do fami donc ko honno be wawata lutter de contre au coronavirus na fi affaire goddo no okkitira mawdo et pourtant jiunku ko wi hino wela kun merci Abdoulaye Diallo. OK, donc il no wela kun franchement harim falak intervenir de mais je suis franchement obligé parce que la welti franchement dundo fiye so on ande na ko wonu wolete no wodi piji ko on sele pour le moment. OK, Facebook fo noni halande ko goddo hande publie photo ngo womi mi do forsa fi bayneni yang e babe nga wura wo hande ben jango be nango ya bappa awasana ni museba ko salmatu min be landi lang e piyari ko mamu mi onno habbe yebe tabila min langidi la fala han fatta inno do womi forsa o fene ko yala bonu de mariage on depuis le début o wolu awasana ni ko do préparate fi dundo forsa no wala ne dundo awmi mi forsaka min. non franchement on a les junku no verti quoi on famille wo o forsaka
on va mieux holli donc déjà on a la preuve. On a la preuve et qu'on doit on sortit tout bah on y photo junku on anda doubi junku et puis le junku ko 2002 et bah 2002 calculé à zone doko jelu elle a 18 ans. OK déjà mon mari mori mobi az jom oh non ça fait be wolo be tunga en tana be julbe quoi en tana be julbe franchement OK, ça nani salmatu ko museba on famille donc junku ko holli do hiko weltori modi makko donc hondum onon concernion et argol publier din piji dénigre famille. OK donc ça vous concerne pas mes frères quand nous concernons fenado modi janne si vous êtes vraiment capable on a des publications de dénigrer ko jiundo hersini junko parce que déjà on kadi na e droit mon junko no porte des plaintes contre moi parce que on a la droit plein droit 8 gol photo goddo publier ha la piji ko anda fi mon déjà vous êtes même pas informé mais pour avoir comment dirais-je de visibilité mais vous êtes prêts à dénigrer vos sœurs. Donc, on a lutte noble, une lutte satanique. OK? On a une de bonne deugal goddo. Donc, on a franchement une lutte noble. Hande affaire deugal. Robben no wullude fi hebugol modi. OK? Hande yahe ka moskeji wobbe no nabude habbere goro. Toro Allah yo Allah okkorbe modi. Onon goddo heba modi dara don inno wasiko onon jomboytamo. Onon parce que mi yiro publication mi wota inde mon parce que on mérita yo mi yoti inde mon donc yetton publion ga page di mon duro don e sabotugol quoi est-ce que on famille déjà na on jombatamo sina hara on ko lesbienne hara don fala comment dire on kadi jombugol debbo do mi yedda franchement ma on worbe kadi gonga nane mi deke ne dipullo worbe gono to hakkile de majjino perdi quoi on famille ne déjà worbe gono wodi franchement haybe wonti rewbe. Franchement, ma a gorko a doit ka soutenir des bêtises dit. Est-ce que famille Djungum, si on est Mindiri, qu'est-ce qui vous ça fait dire non, franchement guinéen, a joué un siwa de développer. Nyando nyane den critique à gouvernement, même gouvernement franchement. Hande hay bedo non important boudé. Hay grand P, non important boudé lo yimbe buy hande. Au lieu de yo yoto fi dum do hande aduna lan fop. Ça n'a pas direct info be wol de fi actualité be wol de fi riposte contre maladie cap be jode wol de fi kunjum franchement jombakum mo welti mais be abiti wo be bonna dewgal ngal ye bonno ba hay don feti ba ko no yata jomba mo ye bonno dewgal ngal ba ono woni no joni fetu be don sukkude a joni ono wono on est au 21e siècle wo on est 2020 man deftere Allah ne ngibande ari en famille Islam Allah ngibo wari o changeale ay joni quoi ko nafi indugo tanjini sanzi islam on sanzay donc soit ka juldo soit ka kefero donc aray o soit wona juldo to kefero donc sele dim piji ko rumaji franchement frère on tigi no di on no joni o wad WhatsApp awa no di de ka WhatsApp quoi parce que ça no di appel long coupa directon quoi ça no dal appel de WhatsApp do enregistre de note da WhatsApp ou bien note da da no di do numéro do c'est qu'on nous double appel direct fa la note day 0033 comment dirais-je est-ce que un numéro donc mundiaki franchement la note de 0033 wada 51 wada 49 wada 23 wada 34 on do numéro direct yoten yabo me répète numéro la de plus 33 ça fait de 07 ara asay ko France on da wada 07 wada 51 07 51 49 23 34 la de on numéro don say ko appel direct watta mais stay non ko WhatsApp ko on numéro affiché don no data aray intervenant franchement jonna en yewta be himbe jodi be no nata e vie privée ji himbe
habito bonne dewle yimbe quoi franchement on no ina do kon défenseur de quoi mes frères défenseur de quoi hande on donc le soutenir franchement ko be no jombindirde famille merci à 16 ans on peut merci mon grand on famille donc be anda hay fi mabbe tigbe be wonbe sabotu do ou be wala du n'importe quoi be anda fi vi mabbe on taw et son famille be anda fi vi mabbe on kambe babe yeno be jangi piji be sikku dara dum ko gonga man ko sifa ma windi dum man on famille ko sifa ma windi dum ara goddo no dido assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullah ma be on salmina man ala ton alhamdulillah ko honno makete don ya foto go dun don no ko honno makete non mini est-ce que il faut dire esprit mo inde munde parce que ma do débat do ko c'est un débat important quoi ben stay woni c'est pas obligatoire wa yewtude do ya yewtude quoi wa yewtude problème mais grand hunde wotere yimbe membe mi do yiri be ko dum Allah woni en tampinirde mawbe membe fuuta jodo wada hunde tawata ko hunde nde fo suni no faala e darobe boygita dum don ka réseaux sociaux Allah ronka boygudude génération fi Allah yoronno non enen adna men wala woni quoi parce que jamaru daru hande jiwbe no jodi Konakiri hande kala sagata européen jos iwdo do ko innata no yawde fuuta dabbo ya jiwum to so ku jomba jiwbe no jodi Konakiri be 35 ans 40 ans yewda mabbe do benama no o meda ka jombede on no mayorani kono wurortani no wurorani impossible grand joni ben don no jodi no ronki hebude ko jomba dum wobbe ya jombo ya payku sa jettani payku newda mo nedi ma ko honno famirta faale made hakkunde ma yalla no famata aduna wallahi enen ko honno woni enen o culture men ko honno ka hala men enen jokki enen o kal o langue mo halten do enen ko honno woni important hande kadi ko jokkude mawbe men ben jodo wada hunde nde aduna on fo tawta ko mo kala biddo juldo bani adama ko sunni koko hanani dum juldo be darobe boykita dum don ka réseaux sociaux do franchement be hertina jama on quoi franchement ça veut dire comment même be wadi kon dagaki mojja ko dum woni beede ça fait non mo hersini mawdo felluto hersay kala ka woni bo ça fait ko dum do woni hay kambe tigi be wadi hore mabbe won habe commande nabe halal parce que mawdo ma wadi goddum an a hebama daka adna donc joni an jododa baaye a jangoyi jande fenandere a fami ara inna no ko ben ko wadi ko harbe majjere franchement dari hakkunde ma Allah hay jodi be Konakiri ben han hombo woni jombude jiwbe wonbe Konakiri ben na fuuta ben yaade be jetta jiwbe on be ni jettiroyde fuuta wona ko jiwoy ton ko fandi kon ko andugol koy do newa koy needi makko ne ko joja ko yanda ko fewndi hara ko needi kontigi faala kon koy woni jiwo nata no jodi Konakiri 35 ans 40 ans hara o baali modi ko Allah hollata goddo no salmini ka mabbe fiyon kon no hay be jette be jodo ka kare furbe yeya ceke kala nde yeyi ceke ka kare fur don ha fo wandi mo hombo jombatam ay goddo jombatam ko kelagol to hombo yiduda jombude ko jombirta ko ya wonde mu na ya jettu pay ku newa fiyo fam ko falda ko hakkunde ma Allah ko dum kan ko a jetti jiwon kun 18 ans ko hon boygiti dum 2020 a 2020 ko duubi jeluno no jodi do franchement enen ko majetten gonga be ya responsabilité men to no ngene be wo parce que wawata jabude neddo mo anda taw hay science o anda fi vie makon o yetta lawol quoi parce que c'est be won be jodade bonna piji do sabota sifo ko feƴƴide do ko sen accitibe do be bonna fi men enen be wo 90% wonbe boygitirde wano kun jiwndo mo 35 ans no jetti mo 18 ans sago mabbe mo 35 ans ko kambe arana no baybe jodo de 45 ans be jettaka no nula do men jokka ko keldi ko no be jettirta nabi nula do mengon e sonnajo mabbe nene Aisha misiki duubi buino entre mabbe afami donc an accepter dina ka menna da sabotude ko no wadde kon ka donc an ko nula do wadi ko nga do ka wadde ok madum do kadi payku no jomba debbo jano dum ko se woni l'amour n'a pas d'âge kambe no be do andude dum non quoi mais si be anda dum non franchement en jodi ko do en fanki écoutibe babe wawi hala fenande ara en perdi franchement hande mi jodi miji hande ka hala ka wowleten do ko honto aduna men on sutti e makka
non mais ala wondo sabu yo surro yo sutura wadu e hore mum ko kala ka wirtere woni a sikka e adna ko wadi hanke adna fo yitondiri e ka hala do hanke jemma peti ko dum do won ka réseaux sociaux da jama ronko ko gera embale de mari problème ko woni hore men ko defande ngarana ko mawbe membe won jodade wada ko ngarana dum mayde ko wallahi ko le risina jama on haraka ya la preuve et pourtant dado junko ko yewti ko junko hino wel mawbe membe joni ko wiyen ko dum don wona gonga enen dum na golle non mo yeddi mawdo mum den nebinande mo yeddi mawdo mo nyallal jeja police yontere bay jama on dari ke wi mawbe fuuta ko ngoni wadde ko majjere ko angal wallahi en luttira majjere nde wonde so yi hande pullo fuuta no yawa lagi parce que wobbe yeyno jangi mi anda on to jangoy arti futti wattugol ko mawbe men tawno e mawbe men foko bidiya no harmi ko piiji gono ton joni mawbe men ben hande franchement culture men on boni hande fi men ben boni ko hey kala avance de nder adna la fop ko civilisation et culture ma kon ko dum o valoriser goddo e nawata ƴettude ko moƴƴi konto afami mais franchement be wonbe wolde di piiji yobe change franchement yobe janga kadi seeda be famali yobe selu yawgol janga fuɗɗora ka worbe enen worbe be yewde men yaaka rewbe jodibe boykutude do 90% be ala dewgal ay dewgal franchement ari sowndi do be joni wado ko sagata do se ari sowndi kebe do joni wi min mi do fala ma jettude wallahi simo wada dum ka réseaux sociaux jama buy joyi do hande no mari no jom comment dirais no fala jombugol mais hara no huli afami parce que déjà be sensi no mentalité joyi koy fo quoi hande daro juko do seeda e modum fayda ay ala pular wi si leggal fudi no boyli ngal jandi ngal boyli ngal joji ngal boyli ngal yori ngal boyli sa wi a fewna ngal fewa ka ngal helay non ngal helay ngal do helay jama on faamu yo be faamu ti jodi ke ha suttani hore mum intérêt personnel mawdo on sa jetti on hangi on don faamondira sa newani bi sa addani pay ku newda mo nedi mandi on don faam on no wadana ma ko falda ko sa jetti do mo 35 ans joni ko inata ma ko sino wonno si wonta ko yo seku mi seka na kanko suttini mi worbe ko dum kan ko dum jama wattam fondo e yoli ke ngandani wallahi yolike wallahi e yolike ngandani no so yi mi fayda mi joni mi fayda affaire angodo fo ko wadugol piiji surtout be mi wada piiji africain mi wada piiji fuuta diallo ko fi andingol enen kadde mari culture de mari civilisation parce que so yido wobbe nana do wo kambe ko be défenseur be de région men gon quoi ko be défenseur be enen communauté abi pour la kambe défenseur be mais pourtant be deni gurude kala ko iwri kamen ok donc aray bedo en CD mabbe donc aray goddo wobbe kan noddido buji appel ji buyi nati abbe nodditem ben donc kadi franchement wallahi billahi sen haqqilanali aray no hulbinani yen quoi wallahi billahi tallahi aray goddo no didon ko WhatsApp allo way jarama allo jarama way ça va frère no marsude allo oui la hedima on way no marsude ouais grand ça va bien ouais ça va no marsude mede jam voilà ko honno marda ko yewta en e fi ko ndumurado do be nati be do natube do fala bonnude wo dewgal kunji do franchement ko welti ko kun jomba ko mais kambe wono musude be ko e jomba ko sa remarque on dandi mo janga hedaki no metti famondirde wallahi tise bay démocratie on ari ka dewle ari cende den fo no harde enen non ha jona e fu sewto yal kamen ton wallahi sai joni no jodo yeso gorebo mon inna mi hebi fiancé ko teddungal mon wi mo mi fala on kadi ara be hira be yewta be landondira piiji ha be wada d'accord be hollita parambe be walla ara parambe ben andi be wada valide andi ko no wallahi billahi taala dum fo be wolata quoi kono enen ha joni fetere nden heddi kamen to ko non mi halirta yimbe ngaccake ko fetere nden heddi to ko yewtere ni sa yewtay andi sa yewti marbe ben mental modjo famube ben musatabe parce que be andi c'est une réalité quoi est-ce que a famille kono dandi men kamen to nawnare jande nen ko haldo gonga on don valabe jettimo ennemi walla dum do quoi tu vois
ono halo gonga on dati tan fu de chercher des amis ou bien de voilà quoi famille ouais ɗum andi bani adam sa remarque ɗo hay ka réseaux sociaux ɗo yewtoɓe franchement des thèmes importants yimɓe ɓe na ha jaga quoi donc kala wolo piiji ko dénigreta goɗɗo bonnata inde goɗɗo surtout non enen ɗo on faami ko ɗum yimɓe garta focalise mais on va lutter contre ça déjà yimɓe buy mais mi notodiri yimɓe buy quoi on va essayer de faire ça bientôt franchement voilà parce que o tigi yimo yiɗidiri ɓe haali ɓe ɗumanni hari ɓawɗo ɓe finay mawɓe finay tugina he mi hokkima kari ko janggo jombetoɗa walla hande ko perama on hara o tigi hoyɗa miija yaala meɗa ko haalnede ɗum ari on sayi ɗon dohare rewɓe ɗuɗata sontude quoi voilà joni noon en fait sa yi wano jooɗi ɓe Conakry no inna ɗo jiwunku nangam kamɓe ɓe joɗɗon ɓe waɗa e sadakaji hay déjà si ɓe heɓa mawdi walla hay si ɓe heeɓi mawdi ça dire même pas en an delan a wayrano dewgal ngal waɗama hika l'année prochaine tawa ngal huɓɓino c'est quoi ça c'est malédiqué har kadi dewle len kamɓe toon Conakry ɗon joni walla certain endroit dans le pays ko condition ɓe wallinta ɓe na wannaylan ɗum ɗo simi wanne ɗum ɗo a wannaylan ɗum hara dewgal woni dewgal contrat voilà là sa yimo yiɗɗa tu vois sa yimo yiɗɗa o yewti on famodiri ko dewgal sunna e farilla c'est quoi le problème ala franchement si tawi debbo no hiɗi c'est quoi le problème franchement min ko honto mi oppose to si debbo wiiɗo joni min mi falaka jombede mi hiiɗa oɗo moɓɓe ɓe forsiɓe o kimo ɗo la min la wawi opposade par ce que lagani debbo no wawi soñjade mais debbo no hiɗi déjà ɓe public ɗum non déjà ça marche plus maintenant wigol mi hokkima ko haysi debbo yiɗa wenna ko ɗon mi hokkatama debbo on siye to wondirta ɗon fino moƴƴira tu vois ɗum non ça durera pas longtemps so woni toon ittere mon e marsata haysi mo okka ɗon tawi tun o yiɗa o hokkama ɗon haysi o addoyimo ɗon o andi o wonata o randaymo san o ɗaɓɓoye goɗɗo go ou bien franchement par ce que o yawonirta toon no welira déjà no marsira o ittere mon e o wonirta toon par ce que o wino yiɗa déjà mawɓe waɗi situation forci marsera pas dewgal kadi si wonti ko dewgal force rek c'est para ɓe ɗo wona dewgal aray ko passage en force waɗira ça marchera pas comme il faut way donc ko gongama ça marchera pas comme il faut après haray fija jala ala yewtere jay fus ala hay goto landata koye fala ko passage en force waɗamo ɓe no hollirde mettere wi ka wawi voilà wona ɓe base ɓe affaire ɗi piiji franchement yoɓe expliquani en ko wonno aden e sonnaji mo wondirta par ce que yiɗo en hendike ɗo oustaz bayan commande oustaz Saybou no wanno ɗo bayan a fi affaire dewgal de oustaz Saybou sabu on bayana maɓɓe quoi franchement sa heeɗike le yewto fi dina ƴetto téléphone mum nodda yewta fi dina walla yenno fi yewtoɓe fi dina ɓen fof haray ko mbiɗo sikkuɗo ɓen harantawa e majjuɓe ɓen non wallahi sa jangga heɗaki noon si jangguɗo heeɗi on no haalandema honno yarta do a hedditade ƴetta hen an kadi ɓeyditorade franchement ma ɗum haray a perdi quoi kono sa jangga heɗaki a anda auto dogi a selanta auto on ɗon sa inni yawaji on ɗon ko a aray tan on iɗa jogui tan ko hara iɗa jogui tan non andi woɓɓe goo no toon franchement ɓe sikkude ɓe gandi ça fait ɗe andi gandal na yawgol ɓaare ɗo wawi janggo wolde français no woodi woɓɓe ɗo a famini hara ɓe wola e français bien mais ko hoore maɓɓe fus ala nder ton est ce que a faami gonga nedi pullo buyno ɗo yettu ko nanugol yewtere nder rek ko nanugol yewtere nden feƴƴal ɗon ils sont franchement ils sont instruits a fami mais jama o say ko andi français e muynaɗo kadi e janggaɗo ça fait deux franchement français muynaɗo ka endu kañum e janggaɗo e école e ban walla ɗum ɗo ça fait deux c'est ça la différence aussi ouais kono noon woɓɓe si ekkitike seeɗa tum watti ɓowrinde hara o haala hara faljande on nde yennora yimɓe ɓen ɓe sikka voilà tout va bien ils ont dans le top quoi ouais hara ils ont mal barré hara si ɓe woɗɗodiri e haaluɓe seeɗa ɓe rek hay sono fof ɓe waɗa ɓe rectifié ko ɓe haalta kon hara ɓe waɗanaɓe toon voilà quoi wallahi haray mi torki haray ko message on ɗum marɗa yewtugol musidɓe men ɓe rewɓe jooɗiɓe ɗo par ce que hande rewɓe mbino ɗo franchement no faala moodi ɓe ala heɓude moodi donc woɓɓe no heɓude moodi dirrawo no jooɗi e payle ɗe anda ko honɗum no jooɗi no haɓɓiti bonna e dewle maɓɓe ɗen ko honɗum marɗa ko yewta ɓen ɗo min miɗo sikkude a accataka ma no selbi yahaka goɗɗo inna toon tekka ou bien way wata goɗɗo accuka mum no selbi no waɗi ñeddude no jartade o ara ka maɗon o inna ɗon no selbi an kadi wakkilo tekka ara kanko mo andi mo acci to no jartede ko wuuɗi eko selbi way ko gonga ma heɓuɗo dewgal wo yo jogitoro dewgal mum ngal juuɗe sappo wata jooɗiɗo e dewgal mum arwajo ma ka dewgal ma innama ko ni hiɗa mankira ɗum an aduwaka wonde ɗo hiɗa wojji hiɗa ɓawli hiɗa rawni ko be guri ngi Allah okki ɗum ngi yo mantor ngin ɗon wallahi billahi parce que sa calcule ɗo joni goɗɗo ko wonɗa ɗon
âge ka toso quoi hebido jon 18 ans 19 ans déjà a fait unique jombe da don da hebude bobo ay on bobo ma jan ça fait jandi donc quoi parce que do ngandi enen la Guinée enen Afrique gouvernement assiste tayin afamine donc hande enen ko don gouvernement ala ton saka assiste go non ça n'existe pas ko bankon ko bibbe ben quoi parce que wona do ha menen mawbe ambe exemple nawi si wona do en certain ko menen wata jettude en charge est-ce que comment la tête en charge c'est vrai ça atti do ha hebi certain âge a jombama a maye henya ta bibi mabe ha joni ko to so harabe fandi quoi affaire fami har ko harabe ona orphelin har ko kawta den neta voilà kawta den ne be woni rani quoi be wona delen ka fudda inde no harabe ko éducation ma falla walbe jondude donc hare ko mi wade yodde o jamaado franchement debbo sa hebi dewgal danko franchement wakkiro wona ka dewgal ma respecta modi ma ko dun dina ma ka wiuma ça respecte modima respecta famille ma on respecta famille modima voilà tu vois arawana ya respecter famille modima on fi modima no do manude ma respecta famille mod respecta ta famille ma on ha modima anda ene an famille ma on ida respecti be kanka di non o respecta famille ma on anka di respecta famille ma ko famille din fo wadi wadama respect aray mo beno jogane teddungal franchement an yimbe si hewti nokku go ebe ari walla ebe senike walla hebe hewti mo be ko no ardi non ko non jabborte de franchement wobbe haynede dum be nabe senade da wobbe nayebe hewti nane wobbe nayebe ari hanki walla be arde si boy seda ayi way ko dum foke ma yewten dum donc a oti inshallah fuddoto wadugol de vraies recherches mi nodda mawbe men franchement jodi be lagine andube franchement tradition men gon coutume men gon fop donc eto den dévoiler mo famille janne be do quoi joni kambe tigi be ndara coutume mo jama woni man ko diallo je suis parfaitement d'accord avec Djiwo no halir ni woni nena mako mai babe mako mai ko voilà o billaki kadi ka woni do saka inne be ani de mako dépense do ko dum woni o kitirta mo kanko yi mo yidi be famondiri be yewtidi o yama mo tawi mo to be yewti be d'accord c'est quoi le problème oui Johnny frère franchement me weltani que ma himbe buno noddude do haray ndaren kadi goddo ça marche merci bien haray on verra après on fera un grand débat ouais inchallah ce qui concerne les 6 jimendo haray be ala modi ben yo Allah ko be modi hebbe modi ben kadi Allah newnambe no be jodora ka modi mabbe ton haray be famondiri e hore janko haray ko dum do me wadi sote famille jiri fop mo be ka wondiri Europe do et Afrique partout dans le monde Allahumma amina ya rabbi merci bien grand bonne journée merci champion haray franchement kunjundo ko weltanama franchement ko wadi o video do andini men himo welti ko jomba don allô oui, bonjour frère, ça va merci, je voulais intervenir en fait. OK, on t'écoute. OK, je parle un peu en pulaar ou en français. Non, langue ko susu so wada wolde me ko buri kon do fayda sa wole pulaar kadi no ay wallude quoi franchement ma soso kon hara ko langue men din quoi franchement wallinen OK, non problème. Joni mi ala pulaar quoi. Okay. En fait mi publication tu vois mi kadi juon kadi ko intervenir ko suite image makon ka réseaux sociaux tu vois en fait hande la Guinée gonga ko wi donc ko wiida ko nane parce que c'est Abdoul Diallo en fait Abdoul frère champion en fait gonga ko wiida ko hande il y a beaucoup de choses que les gens yimbe ben no doit intéresser de hare na su fadim piji est-ce que a famille hande juon ko 17 à 18 ans o jogi hande nen di la Guinée ben à l'âge de 15 ans ko buri kon les mineurs ko buri kon are fuddi ke duma bonki tu vois maintenant porto ben hande ko be woni investir sur de faux et di organisme jimabe ko fi are tugol namuji men din namuji men din jette namuji mabbe din merci dole ene na dum andira de gonga ko wiida ko nane soit ko namu ma wonda ma soit na namu ma wonda mais tu peux pas faire 2 poids 2 mesures ouais ma famille juwon be forçamo kanko tigi o indi wo ko
jeune John yawa kamabe mamu inni no fala mo be yoti wo inni mo fala afami hande si ari yimbe ben fudi ke pibilude mais enen tigi de nganti juogo no France do tigi goy wondo défendu de innu gono défenda non tu vois c'est le non no neri pour ça j'entends makoko franchement on est bien merci ouais elle est vendue ouais hande en doit ka yekutude namuji mendi si ayi hande mawben okkitirde juube membe ala kambe kat be dumanaki be okkitirta jomo 14 ans 13 ans mais si ayi ha wano 16 17 18 be okkidirte ko parce que ko evitugol juon woto bonu non ko dum non ko andi kambe sibe woda hande kambe fawti famille bimbe ben ko franchement ko do mula musude quoi déjà anda famille on ko honno no wurirde anda kon to ben hebude dépense anda ko no be woni wade neirde be mabbe donc be décider okkitire biddo mabbe on konno medo to daymu konno ko to daydum amari problème coronavirus no warde population ma misiki afami hande et puis blogueur be la guinée be mburbe ben nini na c'est que buino na ci affaire wadugol blog mais be anda ko noni blog tu vois wallahi be anda blog na fiyaru gol yen na communauté ma yen ndira na dum ko manque de civisme ça ari ko ya étendre sujet on wano an wadir dani étendre sujet important do wa yotu de wano entrepreneuriat wano chômage su fani piji fo wallahi no mo wallahi on développer ten lady mendi wallahi mais si on a rien ni dire gol fi do mari 1000 vues 2000 vues na Facebook no yo bon non on s'en fout de ça nous hande menen la Guinée comme en fala ko yo paix on règne a famille lady mendi avance jeunesse parce que hande jeunesse no étouffi wallahi ala goulude a famille c'est le vrai sujet qu'on doit aborder aujourd'hui wallahi c'est des sujets quand même importants très importants franchement champion tiens damari do ma page oui ko page en on ko page en on la marque compte Facebook la marque compte Facebook quoi donc OK page ma on de compte parce que mi yalti don joni mi itali mo ko alseni mo bintu donc ko sa windi alseni mo bintu ayemo OK, non problème. Et puis, je t'invite aussi, parce que mi lanci va oya Fasma, tu connais la fille la Fasma. OK, ah oui, na inde makonde donc mi aju mi dara mo quoi si vraiment elle est importante. Donc non mais elle est vraiment importante. Déjà la mari contact au jeune de maintenant di pour parce que le jeune là aussi franchement madane. Non mais c'est un vrai gars, le jeune là c'est un vrai gars. Je l'aime bien. Wallahi billah. Mais regarde, c'est ça quoi. Et soit non wallahi billahi parce que quand on s'arrête que vidéo ma franchement tu vas apprendre beaucoup de choses avec lui bien sûr c'est un vrai gars voilà notre démo avant mine donc on va essayer de consulter les gens là aussi franchement il y a pas de problème ouais vraiment c'est des vrais gars quoi notre dembendo yode wano ka ojo beneta pita manasko bari pita bari on kadi ouais elle aussi elle est bonne ouais voilà on kadi notre démo donc on va essayer de s'entraider quoi voilà fusion il y a pas de problème donc valoriser quand même quoi franchement il est mari culture du foot diallo franchement c'est valoriser ding adam foya quand même tourisme wallahi dawa yo to de fi culture yo tan fi entrepreneuriat parce que hande la meilleure façon ya walu jeune beben quand même ko entrepreneuriat faut ko ata goldu de ka gouvernement tu vois quand même monsieur ko de ko alpha konde employé ta jama on fou man non ay France do na eta donc il peut pas ay France na Macron employé fop voilà ko dum non jama do andinede si mi be ngandi dum non donc be selay din pije on va essayer de travailler encore plus quand même moi je t'invite à continuer sur ces débats et sur ces sujets en fait. OK champion franchement ara yewti kadi quoi bala wadi donc odo na WhatsApp en direct ni quoi odo WhatsApp fitu dum mais je vais essayer de t'ajouter quoi ara ko WhatsApp en direct. OK, y a pas. OK, là il y a des joni ka page madame si vraiment kenem comme il y a d'autres qui veulent intervenir. OK champion, merci. Franchement oui ko ni fekki de kondo donc c'est jetta responsabilité men surtout manon onon rewbe buyno do hande no fala jombede on fami rewbe buyno do no fala jombede hande donc be rewbe de modi franchement rewbe no jodi gonga be kambe be dewle avenir mo donc son jodi kon jetti tan assalamu alaikum. Allô jaram na la ton on jarama de kutirabe on jarama allo oui on jarama na wala don alhamdulillah koto konu marron ko yewto en do awano
min ko mi mari ko mi yewta ɗo ko fiide dewle o débat mo wonɗo waɗude ɗo awa e on tini ɗo no woodi woɓɓe no jooɗi duuɓi 30 heɓali dewgal goɗɗo si ƴettirama 15 ans 16 ans 17 ans wata goɗɗo iwtirɗo mbawa e sabotugol ɗum woɓɓe no jibinirde ka nder galle mawɓe mum ɓen 12 ans 13 ans ɗum ɗon alaka haalede goɗɗo jombe dewgal sunna e farilla ɗum ɗon goɗɗo jombe dewgal sunna e farilla goɗɗo iwtira ɓawa yeetoma ɗum ɗon moƴƴa kono keleyaji ɗen ɗum ɗon no moƴƴi yoɗogol ni ngol ɗum moƴƴi non ko démocratie on quoi andata ko non démocratie si ɓe andino déjà ta ko non définition démocratie ɓe fankayno quoi ɓe tawa ɓe famale e joni quoi en tout cas sina ɗum wata goɗɗo jokku sabota ko islamu yamir kon teddina ko islamu haɗi kon par ce que ko ɗum woni teddingol keleyaje ɗen respecta keleyaje ɗen koykita dewle ɗen wallahi jama on no foti calculde moƴƴa wallahi billahi ɗum ɗo no foti calculde pour que goɗɗo sino ƴettire 14 ans 15 ans gurdan e mayde fof koye juuɗe Allah woni on tigi wiya ka fi o ƴettama hande o jibina janngo woɓɓe no ƴettede ɗo wona 10 ans hara jibinali woɓɓe no ƴettede ɗo e nder ennan jibina goto fof ya o no fandi kono koye juuɗe Allah woni o jibina o hetto hara fus waɗa alimo fus waɗa alimo hara hay fus waɗa alimo joni ko honɗum woni goɗɗo no heɓirde 12 ans ka mawɓe mum ɓen hara o hetto harale ko ni o heɓiri ɗum ɗo gandanata hiɓe kirkita ɗum ɗo gadna on cayi 13 ans goɗɗo jombire 14 ans 15 ans dewga sunna e farilla goɗɗo witra ɓawa waɗugol ɗum ɗon sabota rese ɗum hara c'est normal non hara wona normal ça fait dire o jooɗo taw ko 2002 heɓa son calcule jo 2002 et 2020 ko 18 ans ok donc déjà elle a l'âge de se marier ok voilà heɓaɗo 2002 voilà ɗum ɗo e ɗo ina 18 ans voilà ɓe yitum joni ɓe yitum ɓandu jiwa ɓe sikkude ko bobo déjà ɓe yitum on ɓe fuɗɗi publiude donc pour chercher de femme heɓugol visibilité kamɓe ɓe anda ko vie goɗɗo on ɓe dénigrude quoi famille bonnude inde goɗɗo saabu heɓugol visibilité minen vi men falaka l'importance kala wawɗo heɗade men o fama franchement ko non feƴƴide kon o gollira ɗum noon kadi ko haɗana ɗaɓɓugol o inde toon de vite quoi inde sa heɓa inde heɓu inde nden positivement a fami mais so heɓi négativement wona yenna goɗɗo ɗo fi a heɓu inde sikkanɗa mari inde ala inde de par ce que hayno ɓoyna ko inda jiwi yennaygi gi mayno paygal yennaygal ngal kono mo wolirta est ce que a fami mais ça a dit franchement des débats importants a waɗi des choses importants a heɓi inde nden positivement yiɗoma inde he ko ɗa yewtan pijugo c'est comme ça frère on famine joni ono ko honɗum maɓɓe yewtugol ara ɗo eɗen toñi jama on ɓe accitangol haqqille yewtereji maɓɓe ɗi moƴƴa e ko tawi si tawi woni a wiyama ko a julɗo ka ɓiɗɗo julɗo haray fotu waɗude ko julɗo waɗata kon wata daro wona waɗugol ko wona ko julɗo waɗata e wiwgol ɗo joni goɗɗo no jomba dewgal sunna e farilla haysi ko intérêt 14 ans 15 ans gurdam makko ɗa wona e maɓɓe fawi ina kamɓe jogui gurdam makko ko Allah ko Allah jogui gurdam makko si tawi woni goɗɗo jombirama 14 ans 15 ans wata goɗɗo iwtir ɓawo sabotugol ɗum si jiwo no yiɗi mawɓe jiwo no yiɗi mawɓe suka e suka no yiɗi goto fof yotoro Allah yo Allah hejjindimɓe waɗa barke e dewgal ngal ko Allah andi ko woni yeeso to goto andade ko Allah on andi min ko wi hakki ara iwtirgol ɗon mbawa addugol sabotasi koni korto garta ɗum fof ko ha bonna joni ko hombo andi ittiri rewɓe jooɗiɓe ɓe jombaka est ce que debbo no wawi wonde taw ennan 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans mo duuɓi 30 40 o yeetoma ha hande meeɗali bonudude e gorko an iɗa wawi jaɓa asirande ɗum on tigi hay si wonaali non fenɗo dow wallahi billahi fenɗo po ɗo men foti kalkilde fenɗo men yi hay comment dirais hay buumiɓe harano tiggi min yiɗi ɓe bonoda e worɓe na feere ma noon ɗuma simple onon kadi na ɗum ɗon on ko ɗo ko ɓerde nden wona ɗum ɗon on woni l' essentiel on buumagol ngol fof ka ɓerde ɗo wallahi oɓe grand hara ko ɗum mi warɗo komi waɗa to réaction joni mi accitama hara mi andi buyno ka ligne merci hara yiɗen to Allah subhanahu wa taala yallah o ɓeyde moƴƴinande hawrindinan e sawaba nafo allahumma amina yallah ɓurte wallude franchement yallah jonnutuɓe hoore maɓɓe franchement merci haray franchement ɗe situation ulɓiniɗo quoi c'est un change ali franchement ko ɗum ɗo wata en bonnude quoi par ce que piiji goto a yawanay Allah franchement ha ça va a yaway ko Allah hokkuma ko han gaño aɗa naɓa franchement wallahi
wallahi billahi ma ɗum haren wodno ko himɓe ɓe focalise hande yewta fi affaire comment dirais-je coronavirus janna yimɓe nun ɗon nodda solidarité fiɗo jama o wallidira par ce que hande aduna on fof ndaare hande GG espace kamɓe ɓe organisé on solidarité 700 millions francs guinéen famine jeune afrique guinéen ɓe waɗi façon waɗi contribution fi wallitagol jama on ko ɗum ɗon important fen ɗo on fami ñande ko ɗumen wadde frère ɓe men mbuyno bloqué ka comment dirais-je ka ndiyan Maroc ɗo e Tini e Libye on fami mbuyno bloqué ton ok mbuyno bloqué ɗon mais on ala wolde fi ɓen ɗon fof ko aɗugol ɗo wola piiji bonna dewle yimɓe quoi franchement ɗum bonna dewle yimɓe sikka franchement non yalla ɓurte wallude wallahi billahi manda ko yimɓe mbino diɗo me manda simi notice tawi a wooli yare ɗawandinde wallahi billahi yeyi haray kala wawɗo noddude no wawi noddude ɗon quoi franchement o wawa intervenude no wawi noddude allo oui ko hombo ko Wadraman ça va champion ça va bien way ko ɗum marɗa ko yewta en franchement e ndumuradu ɗo fi débat ko ɓe addi ka Facebook to kon wallahi billahi ko fi ɗum quoi ɓe won ɓe faala bonnude dewgal jiwnkun woɓe yaɓe nanga bappa jiwnkun anna ko kamɓe heɓi jiwnkun quoi ɓe nanga bappa makko ɓe ñama mo woɓe ara ɓe defa mo ɓe ñama mi sikki ɗum kamɓe joni avancé ko woni arde aduna lonkon kamɓe ha joni ɓe ɗani taw quoi wallahi billahi tallahi sa yi hande suka yewtida e jiwa ha moƴƴa ɓe waɗa dewgal sunna e farilla haray ɓe yiɗidiri ɗum ɗon c'est une avancée pour moi mi sikki wallahi wona finugol tun inna he kaari mi hokkima kaari ko ɗon mayata ɗum ɗon acci joni ka landodirte mawɓe ɓen si ɓe tefi ɓe andi jiwon inni yiiɗaɓe ɓe hokkata déjà hande minen dey sengo ka amen on to si ɓe andi jiwon yiiɗa ɓe hokkata par ce que ɓe andi so yeehi toon o yiiɗa o wonirta toon fi no dewgal ngal wonira o yittere mon e wonirta toon après en fait ɓe tawa marsoyta ka ɓe senda ɓe ara oya finance mbuuɗi oya kadi wiɗo yeehi to wonaali toon ɓe addani hoore mum inde addana oya ñakko goɗɗo gada dako sa yi kaw tigi yiɗi ɗon a hokkitirimo ɗon c'est tout voilà kaw tigi kadi yoɓe anndu kadi aduna o yara woni yeeso kono no mbayenen yimɓe men ɓen toujours aduna on no fokkitiri yeeso kamɓe ɓe watti paɗe ɓe liwtirde ɓe fewtiri kadi ɓaawo wallahi andi enen ko ma ɓaalo waɗi enen e yurnike seeɗa en janggi seeɗa hay si en muutaki mais en janggi seeɗa maintenant ko enen ƴetta responsabilité men on valorise namuji men e civilisation men o on famine valorise culture Fouta Djallon parce que he min arante e nder aduna Allah ala ɓurɗen culture moƴƴo on famine mais hande woɓɓe ne ƴetti parole ɓe fala dénigrde ɓe liɓa ɗum ɗon fof ɓe waɗa à part ɓe ƴetta culture goɓe aɗa ɓe liɓa e men sey hande ɗe ronko hay joni iwde lawol a fami ko parce que en acciti franchement no accirɗen no mawɓe men ɓe se ƴetti ɗum hande ɓe mbiɗo sikkude sa yimo yiiɗa o yewtide on famodiri hande jiwo déjà sa yino présente o yeeso suka mo yiɗi inna ko oɗo jombatanɓe ko oɗo mbiɗi ça c'est une avancée pour moi mi sikki ɓaade ɗum ala hari ko argol tu wiyama joni ko ɓiɗɗo bappa ma on jommata joni mimi ala yide ɗum joni komin yiide walla ɓe innama ko janggo woni feere ma on walla ɓe innama ko janggo kikiɗa jombete wallahi ko ɗum ɗon har de mimi ara goto haalnalima mawɓe ɓe hendoto tun goto ɓe sendana bolo ndama ɓe jooɗoɓe fanka buɗe ɓe haalantama ayi si weyti ɓe innima ko ɗum latto sa wi wona ɗum ɓe raɗo maɗo walla ɓe haɓɓe déjà hay ɓe piya et pourtant calcule ndaro jama on taw ko majjuɓe franchement ɓe anda ko ɓen yewtude ɓen wolde ko ɓe fenade goto jokkuɓe par ce que calcule neniraɓe men ɓen neniraɓe men hay joni ɓe wondi e modi maɓɓe uwe hay joni ɓe wona mi yumma Allah hino ɓe yaafo ɓe wondu do e baabe nga ha ɓe feƴƴini donc la andi kadi yono sinaɓe ɗo ɓe wondi e joni e baabe nga giɓaɓe jombare mi heɓaka a famine donc ha joni ɓe wondi ko par ce que ko tradition ɓawo joni ɓe ƴetti mais hande ha joni ɓe jogiti ɗo mais hande noon ɓenɗolle kadi so ɓe neyi jiwa ɓe jandi ɓe hokkima tun ɗa andi ko neyaɗo kada wona newɗo hoore mum joni daariño après séparation jini ko ɗuuɗi kon yimɓe no doa ƴetti ɗum no fof analyse daari feno ɗo pesa ko séparation on ko départ ji ɗi woni moƴƴali si départ o moƴƴali hay si waɗama jutta wallahi billah jutta si départ o moƴƴali jutta départ on noon ko angal yewtudugol ɗo e naata ɗo e fuɗɗodirede on wallahi billahi si fuɗɗodirama yewtaka yaata marsata par ce que hande he goto innata no ƴettude debbo arde kam o hara debbo yiiɗa walla anga yiiɗa wallahi billahi c'est pas possible aray a wanani min mbiɗa sikkude si yimɓe ɗiɗo no yiɗidiri ɓe ƴettidiri
en fait haray ko foti ɓura ɗum ɗon wallahi billahi yiɗuɓe ɗiɗo si yaltidiri ko foti ɓura ɗum ɗon ɗum no ko ɗum ɗaɓɓete dewgal ko ɗon ɗaɓɓete dewgal quoi mais jama kono ya ƴettu debbo hara o yiɗama himo kuuloma to hiɗa kuuloramo to non ça c'est voilà quoi wallahi ɗo ko ma ƴette responsabilité ji men ni donc c'est vrai que do ha ɓe ari ɓe waɗi ko ɓe faala ɗo ɓe heɓi dole parole ngo gaɓe ɗen doa ɓe gomaɓe jokkude ha ɓe sela kan haala franchement ko ɗum ɓe doa tawi ko affaire je félicite la fille ɗo nous sommes d'accord mais woɓɓe kam ɗo innoma non ɓe nama affaire polygamie goɗɗo doaka jommude rewɓe yiɗo man joni e nder adna o araɓe innaɓe ɗum fof baɓe maɓɓe no jogui nayo voilà franchement ko 7 milliards non ɓeyde o 7 milliards d'habitants ok e nder seeɗo 7 milliards o plus de 5 milliards ou bien ɗum ɗon fof ko ɗuma kako 4 milliards ɗum fof ko rewɓe donc 3 milliards woni worɓe maintenant joni si goto gorko jombi debbo goto fami ko rewɓe jeelo heddotoɓe jombaka donc rewɓe jombaka franchement min na de mi waɗay mi jomba e ɗiɗo franchement mi wola ɗum mais ɓe wonɓe jombude ko plein droit maɓɓe ɓe woni man pourquoi ɓe jombata si jombaka woɓɓe heɓete non heɓetake on aduna on innirte haray chiffre yimɓe ɓeydike leydi walla ɗoydike ana haray ko ma yi on tum ɓurta ɗo haray joni giba lagine ɓin giban fuɗɗinande lagine ko 13 millions d'habitants hay giba 2002 hay ɗum ko fo noon hay ko fort recensement noon ko fort recensement noon wallahi fort recensement noon ɗo ɗe baɗɗo ɗo kay ɓe waɗi wokko umandi région wokko 11 millions min fewɗo min ko woni lagine ko hay fof mi waɗa pour moi rien est valable wallahi walla joni rien est valable que de magouilles et de désordre et de voilà quoi mi wawatama haalande honno toon fewdori fewno ɗo way donc rien est garanti là-bas rien du tout wallahi champion haray a weltanama franchement mo ɓe waɗu sécuriser hoore mum sécuriser ɓeygure mum nden ko ɗum won toon fewɗo on est dans un pays qui n'existe même pas dans le papier. Wallahi billahi. Voilà. Ay pays frontalier frontalier mon faut woni yeso men déjà pourquoi? On a tout, on a rien. Andi ene ko peuple woni mari problème. On a tout, on a rien. Ay non, ay peuple on a problème. Ko woni ene yeso ko wonbe yeso ɓen ko ɓen ɗon nawni ko ɓen nawni ko to ñawgu woni. Enen kadi ettoɗe ñawde hoore men franchement ettene femme en piji ɗin ko non yarde ko adna donc enen tigi iɗen jogui fof kono hay fof en ala voilà ɗen jogui fof hay fof en ala eɗen jogui ndiyan ɗen jogui fof no ka leydi toon kono honnoɓe yesso ɓe nonno ko ñoluɓe sayi goɗɗo iwi lagine ko ɓento lagine no hetti o yeeyi sato ndiyan fi are no yurmide oui ouais. Non, vraiment, merci bien. Johnny, on parlera après. Ok, merci champion, franchement. Mais Dieu, comme ça, et puis contacte-moi. Vraiment, on va l'appeler, on va les féliciter et puis on va l'encourager aussi. Voilà. Wallahi billahi, wallahi. Voilà, moi je l'ai déjà félicité dans le commentaire qu'il a fait. Ouais. Mais si qui n'ont forcé de Djombe, on va tajabe. Non, Djungu no welti mingo sabulunga mi wala ni siku wala na fushi mi intéressant ko e mo mba mi Djungu no woli mini way parce que mi di publication ji mais hari no musu janko mi yimbe no no widude parce que dami woli ko ma fini fe ndo quoi. Voilà. Ara weltana ma monsieur franchement. OK, merci bien, c'est gentil. OK. Donc ara en hedi kebedo donc numéro on kan no affiche donc kala fa do interview tay konti ko numéro direct wata no dude o nodday ko hara gon do France do hara ko numéro direct on nodata o wada 07 51 49 23 34 dawa no dude mais ka WhatsApp numéro no affiche do donc on tino o intervenant donc haray en calculer lo wada ngene do tigi sondage on fami nenirabe membe yaayiraɓe men ɓen hay joni ɓe wondi e babiraɓe men ɓen e bappiraɓe men ɓen e kawiraɓe men ɓe mawɓe men ɓe hay joni ɓe wondi on famine donc enen noon joni jeune on enen boboɓe en taniraɓe ɓen on fami ɗen seeɗa ñande ñande e modiɓe men ɓen e ɓenguli men ɗi nde seedude hay joni maintenant pesen enen ɗo fof halden o génération men ɗo e mawɓe men ɓen avant ko hombo franchement waɗi no duwira noon ɗen dowa calculde ɗum ɗon oyi hande dewle den ala nebude mi ay joyi ko neyi ko franchement hara joyi ko neyi hara la andi ko neyi hara ko quartier goto men jaddi hara ko neyi koy be nodala men la akoto andi mi sedi e modi mi ngalla taw parce que hara la andi na manque d'éducation hara elles sont bien éduquées on fa me be sedi e modi mabbe ko parce que on a des problèmes nous
parce que be écoute de wobbe ka réseaux sociaux no change de mentalité mabbe hey alla tagi en fonnale foke famen dum en fotata dum e wawata fotude aduna donc hay ko lutuden do wowol den égalité franchement il faut de wadde dum do mais ko goddum ko wawata réaliser no e wasi moddo goddo ni yedani na volcan andi volcan si ubbi goddo si yeyni bayndi en do ngada no ara mo heda sa fala ko maye mo arta wayla parce que déjà taw yitingen kan der ndiaw niwde ay donc faut que fama dum non donc ara hobbe kan no di assalamu alaikum c'est comment ouais ça va ça ouais no marsude ouais c'est ra panu fe on affaire jine ouais alhamdulillah frère no welde dari do life ma ko no woni cool man billahi no woni cool ok merci champion ko no marda ko yewta en man ko mari ko mi yewta do sina be do ko fetu be ni quoi billahi wallahi andi sake o do mo sikkan andi bare moy tiro de Macron Emmanuel Macron photo al gotal adda men so fitina kay do kanko andi Macron no gayna goddu andi sake enen dum ngana fullo modo ini ero pro be tongi dum do bien sûr kambe jombugol mo e bari 18 ans kono be tongari do ara jiwo hare mo yidi wala dugol e makko mo e bari 18 ans dum tongaka do on tigaro pon ti roy jum kum 17 ans ko be wi kambe on no yidi na problem jombugol ani do la nga ko kana tete be na bana kam ko ade do dina wala na ko ko fiyo problema franchement wallahi billahi ça c'est pas bon non be fala autorisé de jina be gonga be harmina dewgal ngal quoi ko fione ro do sikula be wi goddo do ka jombude o tanko e ba no do ka jombe tanko e ba duji tanko bay sina kambe do na ko harmi do mi ata worbe no yeyi do na ferma on no jama be wiye kanyo ko be défendre femme ko be do afamo be calcula ganda ero do kambe sina do na ko harmino on di wada en falira ganda en kamen no julbe be juldo dum no tonga kamen dum do no harmi no be arja do e pino go jubbe kamen no si kala debbo jokkudo be billahi son tay wona yummirawo ya yetta goje ya daga julire ni gola la ko remodi Allah ka jabi nan ta o ko rini ma dewde a ini afalaka donc wattane yina donc go Allah sake mi ko mi feli ko famille go e kabe yata do billahi wallahi kabe yata do be na kambe ko mabe bonnagal dewgal mis ko mis dum hawri e famille on kala do nan taw do si yana ta hore ma pare na billahi wallahi ni me on numéro do be ma ko on numéro ko na WhatsApp ko numéro son ko WhatsApp o 07 49 23 numéro WhatsApp bi ak direct WhatsApp numéro arande ati jumbo ko wi ko be ma ko be ma ko fe ni ngam ko ma ko woni jonno bappo ma ko kambe di be anda ko no gonga ma doni hebir rebansi jonko be ni say bi wi do no fala na ma ko no kata potoda no hare ala ko abotoda parce que déjà ngala moyen ko en tampube donc si be fala en accuru yo be dépenser jama on tiki be akita en taw hetto de en fosi de mari jon ko nyame a famille de mari gollen enen kare mo be wa préservade mais ala ko nyama famille ma ala ko nyama ay bi dewgal anda kare si goddo go aro e kon tuma arta an ay ni no are heydade wallahi billahi billahi zonti yebi ka yiri to mo da yebi 17 ans mawdo donc billahi bi ara ko bi dan nunni be billahi be jaso yano quoi wallahi billahi frère franchement be quoi billahi wallahi tun na ko mo ande ne seke goddo yalta e janga sedani tun ara ina kanyo culture men on na ko wadi no ga wadi me wada to inshallah parce que jettena be temps wala ne be temps franchement yewtembe franchement be fala wolde joni be wolu pour l'Afrique quoi wada français yewtere mabbe ne wada pour be ala fi adna ngo quoi donc il n'a qu'à laisser notre communauté quoi franchement billahi man no asake piwe ko mi yana ko no piwe sunna ko lan ko billahi fa ko piwe hara ko hore agandi mi miya ka so pise mi sigo mi hara ko mi jay ko tira o ju arabe do ko galle to dari lan dikelan dum
billahi mi naata e laɓe makko billah sake no joni walla ɓurte wallude haray ko message on ɗum ko message on ɗum marɗa aray ko message on ɗum marɗa yewtugol ɓe rewɓe men gonga ɓe a jooɗi ɓe ɗo ɓe ala heɓude dewle en cas si goɗɗo ari no faalaɓe ko honɗum ɓe dowa wadde ɗo min tigi on ko mi wiyata kala si goɗɗo ari tawi woni daarumo moƴƴa tawa ɗan kadde si tawi woni mo weli ara naafi mbuuɗi faafi ɗuma ta yiɗimo dewgal sunna e farilla yonti jaɓu min ko ɗum mi toroto miñira bandiraɓe men ɓe fof ɓe jooɗiɓe france ɗa ɓe sofaɓe sansito ɓe heɓata e kelle naafi modi yo ɓe accu bonnugol dewle jama on quoi wallahi billahi ɓe jooɗi ɗo ka e kelle ɓe heɓata naafi modi ɓe yara e bonnugol dewle jama on quoi billahi ɗum na ko moƴƴi non quoi hakkudaɗon na ko moƴƴi non Allah itta e fiira e ɓe billahi ɗum c'est pas bon dewgal goɗɗo e helde dewgal fiyalla e nelaɗo ɓenni wo helugol dewgal no ay ɗum no harmi taw na fere ma no aña kan no aña ma mi jiɗimaɗani billahi yalla fawɓe jam donc haray frère me weltanike makko a walla yimɓe buyno noddude ɗo quoi ok merci man merci mi accitima merci champion wallahi billahi min do quand même la respecte mawɓe amen ɓen neniraɓe men ɓe wonɓe ɓen Fouta franchement e Conakry ɗo mi neniraɓe men ɓe ha joɓe wonde e babiraɓe men ɓen on faami ɓelle hari ɗin piiji ala ɗin idéji wiigol ko bobo ni ma ko toso ko ni ma ɗum ko forcé mana forcé hari ɗum ala assalamu aleykum wawa oɗo numéro ko commo noddude men ɗo ko min Mamadou Ousayru jooɗiɗo Italie ok frère champion on no wayno marsude alhamdulillah naala toon fo ɗon e jaam way alhamdulillah ko honɗum marɗa ko yewta e numurade ɗo tina meɗen ndara ɗo ok ko min hiiɗo yon yewtidede ka groupe aje way koko min hiiɗo yon yewtidede ka ɗuma ɗo kon woni tawi minen tigui hawrani men tawi koma ɗamen ok numéro yi men jeta men mene kadi oɗo komin heɗa yewton seeɗa goɗɗo noon kadi no yewtita kadi ko yewta ka hannde no goɗɗo wawi wade kala ko ngal nannguɗa tawi hay goɗɗo adino donc ɗum haala yewtude jon jama kara ɗum ko yewtere ɓara dina haala yewtude kala ko ɗi fitte kañum ɓenen haalɓe ka kala ko wonni haalde ɗo ken en jogui systéme kanaro seeɗa ma accude ɗum piiji hannde kayetta ɗo a yiya ɗo jiwamo 12 ans 13 ans no heɓa ka galle mawɓe mum ɓenna o faljo o falja o faala a faami on o falja ko faala si woni goɗɗo yalta larini no faala jombode mo ko ma yawa ɗaɓɓoya kanko kawo tanji no heɓay ɗon ka wonani mo moyen ɗon jonno ɗoyɗum ɗon o heɓi ɗon tigui ɗum ɗon si ha Allah addanimo hawti ka suudu makko ko Allah dagini kon ko fof faala kon si goɗɗo heɓi on tigui heɓi ɗum ɗon haysi komo 12 ans haysi komo 12 ans sappi si ala ko wona yewtere ko sakkitorte a faami hunde fof hunde ko yewtere haysi komo 12 ans si tawi ɗa wawi awdude mo hokkata on o wawma hokkude jomum ko wona 2 ans hawra o 12 ans makko ɗon 4 ans si o watte suudu hokkitirmo yewta yimɓe ɓe jooɗo kirkugol ɗo so ayi hannde ene sukaɓe ɗo busti a nanayi ɗo buynoyno ɗo joni jombataka saare jombataka ɗum jombaya ka flawa ko sabu ɓe anndi ko ɓen toon joni wondoto juɓɓen ka saare haɓɓitoto kañum ka naɓata moodi mum ɗon e tawata naka fof faalte ɗon awa jogo ka flawa ɗon ko voilà donc a yeyi sa yiɓe jooɗiɓe tawiɓe sabotaoji o min nayi ɗum noon ko haray ɓe acci hakkeno ɗum noon ko tawede angal andugol hunde ko fewndi ma ko faala donc kono waddata ɗum ɗon hannde sa nani ɗo non frère sa nani o timmide bokotimo dewgal ɓe accani hakke andi kamɓe tigi ɓe ni ko démocratie ɓe faala franchement démocratie ɓeni la liberté d'expression de t'exprimer quoi donc ɓe seetinta bon a faami joni jama on min ɗo wona 100% ko juuno ko ngokkata pisa men mene jogui ɗo jomin ñirawo ɓiɗɗo yara ko 13 ans ko jombira kon dole jomum ko dépasse hono 13 ans ka hande so on ɗon hokkitata no kan 13 ans no minen ganduno ha fewno kaɓe eyo awa gasi ani o hewti alde jombede si o yiltiki kadi o inni kadi o forsaka o wolani jama fof min jom konko woɗɗo kon hawranila ha waywasi komi woni bawa makko ma koto makko pise fi honno andi attuma kadi ko neɓunoɗo jungo kadi hokkitirano ɗo donc ɓen yimɓe kadi yimɓe kadi jooɗi saboti ɗum ɗon kadi ɗo ha ɗum fof deƴƴitiro ɗon noon ɗum ɗo koko waɗɗo kon hakkunde ngi Allah miɗo weltani kon piseɗo kon on bis kunduɗo men fenoɓe ka Facebook ɗo fof ayi wallahi ɓe
wala mene jodi do me ko fermi kunde do mena fena be do ben puisque si ayi ya godon jogi de téléphone ko 300 euro 200 euro jogi wifi mun anda kare ko dabbata si tay tum wulana wari dum e suudu ko dabbata ko haala wallahi billahi yo jama selu dum don acce hidindiran nen sabu dum do ko tawa anyangol hore mum ma anyana dimmo mum dul baka digo Allah jonni goddo weltano mo wallahi dum dere weltano on tigi hakkunde Allah mim do weltani jom ko do weltani ko be weltani ardo wallahi men tori ko tuno ko jom ko yalti wadi video ko holli video makko e deston makko holli mi welti ke don 100% aray o weltanama ko jom ko yalti kon do wallahi do tigi yo jama watta yila acca dim pijo fi Allah den tori kambe be hebal dewle ben den torani be Allah yalla newna be hebal dewle moddi tata kambe wata wonde hanyande be wawana hoore mabbe fi goto wata gaynande hoore mum donc tamo inu kasi goddo hebi hunde sabotage no sele sabotage déjà Allah yidata sabotage afere kan enen non ko duwa de men jama selu enen en critique men atta solution don problème andi foti mi sa critique la aduna la solution harami voilà e critique ga be atta solution ma kadi ko buri hewde kon kadi ay voilà ay goddo kan critique kadi ha gayna kadi tabe anda prévon be jodo be sabota ala be anda ko sabu honnu wadi ala prévola be jodo be sabota be anda konto fuddi be anda konto hatti yara tumbe jetta be taja hakkonde be jetta ndo be wola wallahi billahi non c'est pas l'appel dum fota billahi hunde kala ko watta andu konto iyangal wontiri honto tewo wontiri si fudda yewde dum betara ala wadu ma fennude kono sa yalti ndar hande do aduna do foppo tayde ko waddo hebalta balde tati hande aduna do foppo ko fi kundo to won wolde do ko pour fi non ko men non mi felago jogi be téléphone be billahi ko udoto Facebook ko dan direct on ko mi fil no jone jetna inshallah so fermu do okay so fermu na direct be jotto no go da direct wala go no sabota be ko haray ta inama wobbe no joddo sabota déjà ya inni ko to mabbe yon jombam ko benata o mata inni on tigi yon jombam ko nata o Allah dani maka so dari wata on tigi ndom mi dir Allah di ko Allah faala ko kibe andi tan annababe min ben to ko wanno to ko goddo dum beda ka jombre dum duri jana champion go tori dembe rewbe buyno jodi Conakry do franchement faala be dewgal be faala jombede ni ha maida rewbe no heewi Conakry do franchement yobe wada solidarité be wallito be rewbe don franchement no be biramudi parce que foti voilà ça har be go jombe be fewndi be ha sontino yo wallitoda ben don parce que buyno wadde constitution ça jette exemple kambe rewbe bende do ba jonkun ko acce yake non be tado ko rabbiri quoi tanani be nado jonkun ko ma 18 ans ko jomma ma ko fandi e wi mabbe ko 15 ans ma ko 13 ans donc ça calcule be wolde non ko honnum addi hati kambe be jogi 23 ans wobbe to jogi 25 ans wobbe 30 ans jomba ka ha joni ko sobbunu bondu de ko sobbunu bondu min minata dum do sina dum abur haji on to ko a pewndi do awa jomba ka jiwto ko jombe anga jomba ka do tawa goddum gonga anga arke on kadi kono be yurni to modja jikkuji mabbe din kadi wallahi nayi nginnu kadi ko wono kadi tonya goddi dum Allah tongo goddu dum a yurni to tan hoore ma ko hondu ngi jikku wonduda taw hadi ma hebude ko fof hebi ko no Allah andimbe andi jamanu do andude Allah no anduno ko dum do wade e ko Allah muyi dum do jamanu so wawi sendirde dum don aray profession on tibama quoi donc haray frère avec mama yimbe buyno noddude do quoi wallahi vraiment merci welti kemi kam acca ma wobbe nata okay jarama aray ko dum na tout merci champion allo mon grand allo champion on way wallahi hono way ça va wa alhamdulillah on way kon dum marda ko yewta en do bon ba ron halde do fi affaire fi audio publiado do Facebook bon ko mi landoto be bandira me rewbe wonbe kirtigude jiwo o e der Facebook est ce que kambe tigitaw be faala dewle taw non be faala ka dewle quoi kambe faala on de lesbien parce que na wonu a yida hati goddo kadi yidu ka sa yida goddo na kambe be innude hato jombe à l'âge de malgi waden jon hay soko 16 ans mo mari kambe joni be ala fijude à l'âge de 13 ans be yalta be yahka boîte de nuit mede yude ka boîte de nuit jube 13 ans hibe ka der boîte hibe fijide e warbe be inna 16 ans jombatake kambe be hebude plaisir na be hebu plaisir quoi la sikude
na yo yimɓe meɓe inno kamɓe ƴetta jikku porto directement ɓe change tradiction ɓe change culture meɗen o ce n'est pas bon. Non, enen noon fof en fof ko ƴettu responsabilité ji valoriser culture men o maintenir namuji men ni parce que on famille donc valoriser culture ji men ni quoi. Très bien ko nu arɗen tawde est ce que ene rewa innude ara itte ça veut dire que ara itten culture men ara ƴetten culture étranger joƴine dow hoore men ça veut dire que ara e majji en perdi quoi. nanen ni min tigi mi daari ɗo vidéo jiyomo publie photo makko mo kanko tigi o waɗi vidéo inni mo forsaka hande mo forsaka janngo ko kanko yiɗi somo jomba pourtant mo walla juuɗe makko on ɗo haala woni e ɗo est ce que forsaka mo bumo weltani jungu am tawi mi jalluta franchement sabu makko sabu vraiment min tigi mi welti quoi wallahi min mi welti franchement on mbi hunduko maɓɓe kon non on mbi hun ko yimɓe buy wallahi fi yeso kala donc vraiment min ko ƴetto information vraiment fiable yo wola afan donc o yetto wo bobo ngo ko bobo jon holli carte jukku me dawete o jaka jukku gra mona ay namu bobo waɗe âge makko mo won innudo kono ndaari photo makko himo ɓuri a innata ko o âge mo mari wallahi ka min wonɗo yewde ɗo min tigi ni la mari fiancé anko 17 ans sa yima innata hay komo 17 ans inna komo 20 ans no andi woɓɓe goo no woodi aye ɓalingi sikkaɓe heeɓi duuɓi ara ko pay koye woɓɓe kadi yaaɓe c'est pas la question de âge ɓe terto âge o ba kamɓe hiɓe ɓe juuɓe wonɓe wolde ɗum ɓe mbawi ɓe waali ka nder Europe hiɓe yeeyitade hiɓe woɓɓe e maɓɓe ko âge ngaji 50 ans hay kele moƴƴuɗo ala na ko haala moodi ɓe ara ɓe ƴetto kunde maɓɓe bonde ɓe inna fiiɗi o yo ɓe okkipo probléme maɓɓe quoi min mi jentike ɗo doyi woɓɓe no enna yummiraɓe goo wo enen kadi joni ɗe dowa ɗaɓɓude paykoye koye enen kadi wonde mum ɓa joni kikalaji wo enen worɓe saɓe mawɓe men ɓe no jommude boboy tos koye koye wo kamɓe kadi rewɓe ɓe jalɓeɓe ɓe sukkowoy koye quoi donc vous êtes libre mon ɓe esa ɓe ndaara to Marseille kamɓe ɓeyni doyo woye fotu kono min lan andi wata ko fotede kono komi tori Allah tun yo Allah jonnutemo be hakkille mum de wallahi min yo ɓe esayi ɓe ndaara to Marseille wallahi ɓe eseyu ɓe famani ara frère ara yankada weltanama frère franchement woɓɓe kadi no noddude ɗo ɓe noon kadi intervenant quoi franchement weltanama champion merci wallahi billahi sa yi hande ɓe no yawo en ɗo no wola piiji enen ɗen jooɗi ɗen fanki wallahi billahi haray koye men woni par ce que goɗɗo mo anda gonga ɓe hay mo anda gonga ɓe hay gonɗo woni aduna a faami o anda e gonɗo woni aduna on ɗon o inne wajotoma haare no hulɓini quoi franchement andi goɗɗo foti so wajotoma so wajotoma bandira e buyi ɓe jombaka ɗum no anini men goɗɗo heɓa dewgal andarɗa inna non anga ya bonna dewgal uddi tan aɗa heɗadi wallahi billahi aɗa heɗa ɗum ɗo ko gonga o suka yewɗuɗo joni koye famille o woni wallahi ara yoɓe habbo kala arɗo o tawi ɓe ɗon wallahi billahi o ko Alpha Condé o Alpha Condé inni kadi ɗum noon quoi Alpha Condé jooɗi ɗo duuɓi buyi jomballi onon kontorto ɗon ko waji toon la ilaha illallah allo assalamu aleykum waleykum salam champion honno way alhamdulillahi ko jantum won ton wa alhamdulillahi onon le ko jantum haray salli ala muhammadin ko debama mi ɗo ari min kam mi hawrali e ma e débat normalement way parce que mi andi ko vidéo mais mi o deb way mi oɗo ɓaydi min jiwnkun ko bimbi ɗo mi fotti e mum on ko kum waɗi ɗon kon mi welti taw ha
après non simi après ya wadi on direct donc wano 16 minutes welti ha vraiment undo joni communauté men on conseil wallahi billahi undo min ko mi ngari ko mi beydita don ko vraiment an waddo video do ko ya wakilano en ha humpitoda e fere ko jiw hebe ko kun wadane kun andine vraiment wodi weltanibe kun haysi wobbe no moni wallahi stay dun jiw kun yi video do hare way contact today on message donc me way yewtude donc soutenir mo quoi franchement enen ko torde ngade hande kadi gorkon ko yo danko jiw kun holla kun vraiment gigol vraiment hare ko dum en fontori demo voilà dum tori demo beda ko yewtata ko enen yo enen communauté andube ben ko pullo fuuta andube enen wodi culture men ko namu ta en tewto be wallahi billahi andi ko fokke ko wonani runde balle mari minni coordination men on doit tout des responsabilités mabbe on no wodi piji be doit exiger e der Fouta Diallo fop soit wona mo Fouta Diallo ou bien yalta ton quoi c'est la vérité no wodi piji ko fokke respecter ndi quoi on famille no tradition ko fokke respecter ndi kala wado respecta ou bien o seka man tawaya soda no ko wodi safala sanza inde man merci enen non ko dum buri wonde problème ji mendi menen do sai enen futa ko dum buri en dudi en duda ko yaw sanje jikku men un tette jikku mo tawden ngo wallahi dum no wona Sénégal ga wona lagine kamen ton wona France ka wona kala ka woti gi yehi o yetto jikku mo tay on o gollitira o sela don jikku dum no futa mo tawrude mawbe men ko dum woni en yen dudi en duda pandima en sangali dum difficilement Jallo Hamza o yido te ino e jiwu ko wi jiwo o goga makko non de ko joni yo a sonna jom hino weltana wallahi sonna jom hino weltana en sanzi version o wallahi ara sonna jom wada do hino weltana munene baba ara wala wado barke makko ara ko ko mo bibbe wada ara ko ba siwtabe nitire lango Allahumma amin haray min kadi mido ko dum mi beyditi du'a do rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar haray ko dum don wiide Allahumma amin haray cerno wi humpitino merci merci koto Souleymane Diallo Dakar OK Souleymane Diallo Dakar o weltanama merci OK kodo kadi do be no dido ha mais bon abonno di tembe odo ko Italie assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah anjara wa grand wa alhamdulillah ko to nala yam ton nala ton wa alhamdulillah hare ko dum madum ko yewton e ndum muradu do parce que bon très important mais dari programme on gila hanki min orang wadang eton puisque bon pour le foot on hande doa be halde be deji ko be doa ka halde be ko be woni halde ko dum fala en natinde tanda ta horema avec une nomete sifade wallahi billahi taala tawti on dum do e nde yewtere do ça fait doa be jettude halaka no fanki donc be doa ka wolde doa be fanki joni ben do be deji voilà joni ben no be deji ko andanta horema mo anda hay ko honno kanko o woni taw déjà jon ko be woni halobe dum don no tawa en tampingol enen handande leñol mengol wallahi billahi no bitini en do andi wona be usazibe wonbe Espagne mo be explican non do goddo no wondirta e sondage mum go be explique piji be ngi o no yendi be quoi wobe amawbe be wadde piji angalel sa gaccani afami donc bien sûr que piji normal c'est important de savoir tous ces genres de trucs mais concernant la famille donc am ko intéressé ko natugo le vie privée goddo quoi merci ko dum do wonen tampinde hadde be andanta horema ko dum wadi tudu be hala be wano ghetto inno alla bonni papa e mama
oni mo kilo sevini mo sipon ko be kunta ina de ande non ko ben woni won be worde be right ma mignon dun no tawa ngata adangol problem ji puisque no wodi be andanta hore ma no fala jettude culture goddo natina culture mo andanta hore ma be wa culture ma be on be ara culture goddo be wonata ko be woni kon ouais be wutata ko e woni kon en fait enen sukaɓe ngi den dowa wattande ila moƴƴa wallahi ɗen dowa wattande mawɓe men ɓe ɓeyda e wallitade ɗe wawi wattande ila hande kadi ta goto jaɓu ta goɗɗo jaɓu neɗɗo taw déjà taw mo anda diina mo anda diina hay fatiha laɓɓinali ou bien on daro innama kanko no franchement mo wawi ma wajade e min sa wawi yotola modi très bien voilà ko ɓen no woni pise no wodi ɗo ɓe andanta hoore ma hewɓe grand hewɓe ɓe andanta hoore ma no jooɗe ɗum tawa pellata hay longal si ala ndiki ɓe honno longal lotorte tawa wallahi ɓe anda wallahi billahi est ce que noon utilisede goɗɗo non tawa longal o anda honno lotorte o anda ko woni sunna ko woni farilla on mo faale inde mo wawi sensibiliser kon ɗon wata sensibiliser wallahi wonti wata sensibiliser donc faut que mawɓe men ɓe ƴetta responsabilité mum donc ustaji ɓe ko mi yekkita inde maɓɓe ne manas ko Gouria ka gon ustaji ɓen ko Belgique ɓoni donc ɓen mawɓe ɗon no waɗade ɓen jeune ɓe ɗon kamɓe wadde vidéo ji wonde de important franchement ɓe encourage jama on hiɗugol Fouta Diallo quoi c'est ça c'est mi ɗum non mais moi je regarde on famille voilà ko sifa ɗin piiji wona wanne nedi pullo ɗi piiji quoi so ɓe explicanima franchement hay sa hiɗano hay sa alano pansude fi Fouta franchement hakkille maɗa yahay ton quoi namu hiɗa namu ma ngun quoi franchement mais jama on intéresse ta ko e ɗum quoi donc intéresse to so yimɓe a bonna inde goɗɗo ɗo ma sa yenna nene goɗɗo quoi donc ɓe sikka noon kamɓe ko ɗon avancé quoi ɗon no avancé non très bien bon encore jeunesse on e hoore mum ko ɓen ɗon intéressé ɗum hande yewtoɓe ɓen mon frère c'est hande aye ɗo jeune ɓewɓe wono ɓe ustasi ɓe haaloɓe affaire islam ou bien jokkuɗo haalugol fi culture on o heɓata viji o heɓata ndaroɓe mum moƴƴa ko yennoɓe ɓe kirkitawoɓe adno ko bomɓe ɓe ɓuri ɗuɗude a famine ɗandi ko culture et religion ko wolete donc moƴƴuɓe ɓe yata toon andi moƴƴuɓe ɓe ɗuuɗa donc ko bonɗiɗi woni ɗon donc toon bomɓe ɓe yata ka donc c'est comme ça quoi donc faut que accepter o soit ɗo quoi donc l'important ndaroɓe ɓe yoɓe faamu franchement goni feƴƴide kon kadna ɗo kaɓe ƴetta responsabilité ji maɓɓe ɗin kamɓe kadi quoi donc taɓe jaɓu woɓɓe goo mental maɓɓe on quoi miɗo toro blogueur ɓe men ɓe miɗo toroɓe yoɓe ɓeydu wattande yila ɓe anda ko ɗum ɓe woni e wadde puisque ɓe lanni en tampinde yennidirgol e wirtidirgol ko ɗum noon blogueur ɓe men ɓurɓe hewde ɓen ko toon ɓe basi non ɗum ɗon accay inchallah par ce que déjà yimɓe ɓuymen fuɗɗigo noddidirde ɗo quoi donc mi waɗa temps mais voilà coalition quoi mais créer page spéciale donc har fop wata naat des pages donc on va essayer de contrecarrer les gens là parce que soit adana himɓe ɓen ko foti ɗo wawi wadde musique ça fala say ko ɗum wawɗa wadde fijina yimɓe ɓen yewta affaire taali affaire devinette ji on fami ɗin piiji c'est important on fami ma valorisa culture ma on valorisa artiste ɓe maɓe ɗum non fo probléme ala mais yennugol goɗɗo ɗo ou bien wolugol bonno dewle yimɓe ɗo ou bien wolo piiji du n'importe quoi ɗum ɗon on doit arrêter cela wallahi en doit accuser non quoi parce que ɗum ɗon voilà ɗum ɗon vraiment handande surtout enen sukaɓe Fouta Diallo bon premier min miɗo mi nani grand jo goto no yewɗo yewtere très important dewle mawɓe men ɓe yiyata hannde hewɓe noyna ɗo ko ɓe mawɓe men hari ɓe annda hay fus mawɓe moƴƴuɓe ɓen fof koyna waliyu kon fof le awa koye ɗen dewle yalti ko ɗum ka yalti kamɓe tigi taw kamɓe tigi wonɓe wolde ko honto ɓe yalti e bon ɓe wuuloɓe ɗum goto annda honno ɓe jibinira puisque ko ɗum waɗi ɓe bon sa yi goɗɗo no haala ko haali wo ete taw anda ko honno fitir makko on kanko wallahi min do la wirtani yummange ɓe gandi wallahi billahi merci mi taw merci ɓe weldi vrai ha joni kam ɓe wondi wallahi alhamdulillah baɓe gan ko 94 ans feƴƴiniri voilà mais ɓe wonduno e son 94 ans yumma feƴƴin e nder 6 mois ɓe noddi lam ko ñande me wayri yewtude ɓeynilan baba kala ko nanɗa miɗo tori ma ya muñño miɗo tori noon Allah si mo yiɗi lan hitande taw won hakkude am min e nene ma dari
hakkema giggongol ko woni wakkili yadude giggongol sabu giggongol be mo me ngado hididirno man wallahi billahi be hididire e joni donc justement min baben taw ma kanando be ni no mi nawyi mi min e nenema men fuddodi pay ko men yurmondiri men surrondiri ha hewti do o yehi o accila mi da wondo wo jibala yeso do andana lan ko andana Allah jante dum do julbe jante modi mo no hidiri non modi be mawo men be donc ene perdi c'est wala attention wallahi billahi merci mon frère min be babe joni min simi yalti min be babe me hiton toro dum simi yalti ko fi mom min kadi yalti lan ko fi yo mi butti on bernde mais si yuma fe ini onon kadi on inni lan do haray ko to min gurna nan suti beni no baba yuma ma dabane no haray ko min merci beni ko dum do tumi ya mi halam ma donc haray ko tori ma be nguru den eto jogi to rano tawno dal do jogori no wallahi mon frère 3 mois yeso dum ko 9 mois woni hakkunde mabbe juste 9 mois nyande be makalla non 3 mois be noddi lando be ni bab même pas 2 mois be noddi lambe ni babe ngannawni mi noddo be tay me wata yewtude e mois be fe'i no yalla udtambe ba fi aljanna de nadde be aljanna firdaus amin donc donc hande non yes donc hande non aydo zenjo puisque no tawa en tampingol zenjo yaado ha hewta dewgal taw mawdo makko jo inali mo sifani mo fi problème programme dewgal no haray mo anda ko woni dewgal oustaz do bayana fi mo merci ya dakadi dugas hande kikide ko mi feddinta ate mo waday audio de va mi wada affaire histoire ji mawbe mem Fouta Diallo histoire Fouta Diallo à chaque nuit mi waday quoi no gasa do wayide non quoi mi wada piji no quoi mi waday on bayana oustaz tay bu don franchement ko explique ko fi dewgal franchement merci bayana weldo lamburion on mi bronco metita asi vraiment mo aske ko de nyande woda vraiment tele dum ko dum woni zude hande bon jiwi pakawangi walla jiwi papangi endi mun dari ke tumbe na ukkindirebe do ay goto mabbe anda ko non dewgal on woni dum wallahi bendi woye ya bobo mo 17 ans hara mo way wondude mo safede mo way wondude modi makko buri debbo mo 45 ans mo 40 ans dubi quoi donc ko dum do quoi ok merci mais hande même bombe ko onon do ko même bombe tigi arata si tawi yare kadi beeda kadi ko nanondirbe dumanbe ko be bombe tigi arata ukka piji bondi hakunde mabbe séparabe wallahi billahi fentaji puisque attention enen lagine dum don tampine yimbe te goddo kala ka do si o boni lamu ko Allah yetta lamu do poddo tegay mabbe donc jamaon mo kala ko yibi kanyum ko buzz no ko dum ina ko nafa wol gol alaji fi yimi be yaru kella on s'en fout de ça gonga ne di pullo ce qui nous intéresse do kala daro be hebor gandale mun ko abibara famu e mun c'est fini arrête vraiment ko jiundo min ko mi tori Allah ko Allah jindi moy modi makko okkidabe jidi e jawdi e cellal okkidabe sutura Allahumma amina ya rabbi kala falado yo Allah okumos modi sifam dum do bon pise joon wadi effort wallahi honorable fala be modi fop yo Allah okoro sukabe kadi fala be jombude fo yo Allah hoynambe no be jombira franchement yo Allah hoynambe wala gol ni surtout manon ko confinement do ay hulbini wallahi mais rewbe hande no fala dewgal kono ko honnum ko mbo be yidi ko starjo o imo Europe o ben way ko wado import export ay be jono be habbodu non quoi voilà be jono be dandi ngari goddo ngari debbo ko 30 ans fayda ha 25 ans wi ha 25 ans so bi ha 30 ans fayda re me no fala mo si fe iti do man ara yimbe mo cecce ko burata falede ayi voilà ara ko mo tipade ko na ceccuno sahibi dewgal wallahi billahi mi ko mi tortonga afami minata makade bobo penu non mi tawta afami mais en certain âge awawi antiki dum do antiki andi wayda wawi tenude franchement haray accepte jombede voilà ani sens jigo de arata des fois de ko note pet de arata wallahi billahi parce que mina andi rew franchement rew bu wono e bungude
ɓe janɗiɗi ɓe bongaynoɓe ɓe manto hara on so sayno ɓe labano ha worɓe ara ɓe nano kamɓe ɓe fijude taw ɓe boboɓe ma ɓe janggude a faami kamɓe ɓe waɗay temps voilà ɓe waɗay temps maɓɓe on jooɗi ɗo no yaha no toro Allah ɗo fi affaire ɗuma woɓɓe ñannanodda inna aso heeɓi ɗo toon faala ɗo on tigarayno ɗo ayi voilà donc yimɓe waɗi difficulté ji donc haray ko haqqilal ngol faami enen onon rewɓe ɓen ɗon andi ko honɗum woni banque mon o ko honɗum woni banque mon o ko moodi mo franchement so heeɓi deggal hande kadi on soñjotako ka gurdam mo voilà minen worɓe ɓen kadi ko honɗum woni ɗumamen ko ɓiɓɓe ɓen donc sa heeɓi ɓiɗɗo franchement sa ñande nawɗa o ko ƴettitama kadi charge c'est ça maintenant sa andi noon an a wona pré ɗum ɗon haray wasalam haray wallahi billahi koto hara o weltanama wallahi billahi ok bon aray mission o welila moƴƴa aray toujours son heɓi kadi contact o jiwo ɓeydanemo courage haray toujours yo ɓeydu kadi courage o ɓeyda muñal ka dewgal makko wallahi no ɗum ɗo respecte modi makko ɗo jiwo no nodda so yi o direct ɗo o yi o vidéo ɗo mo wawi noddude lan donc numéro ji no ɗon quoi hay sina numéro en privé mais numéro ji no ɗon téléphone jiɗi no wali ɗo quoi si mari mi e appel on quoi lawa nottude on ti quoi inchallah super inchallah ok mon frère haray on est ensemble yo Allah wallude en inchallah amina ya rabbi merci beaucoup jaram aray o yi ɗum ɗo wallahi billahi e jama o no woni solidaire franchement e gonga nedi pullo no woodi guinéen ɓe jaka bus famuɓe e gonga ɓe aduna o noon yarde no woodi hande guinéen ɓe buy no woodi guinéen ɓe buy hande no woodi guinéen ɓe buy hande comment dirais je faalaɓe yo aduna o no changera faalaɓe famu tout yo no communauté ji ɗin kadi évoluera on famine donc haray kala wajotoɗo ma min komi tori kala wonɗo wajade ma ndaaru franchement honno wayi ndarama honno wayi ene est ce que oɗo no wayla wajade est ce que oɗo no andi koni yewtude anni min ko weltalan e bani adama sa wajotolan ara beteke yewtalan innalan aman ta waɗu ɗum ɗo mais haalnalan on ko honɗum waɗata par ce que a watala accintinde ko mbiɗa wadde kon donc alan jonude komi watta kon non ara ɗo joni innala exemple to ñaamu ɗum ɗo mila weela ilalanta ñaamu ɗum ɗo ronkalan jonnude komi ñaama aɗay ɗayɗade on faami donc onon rewɓe ɓen ko onon andi avenir mon o so déjà sa heeɓi 15 ans ha yeeso ton haray ɗa mari miijo moƴƴo hande kadi ɗa wawi miijitade ɗa wawi andude kowoni feƴƴude kon kadna ɗo est ce que a faami donc ɗa andi ko falɗa kon sa daari a tawi a wona prête jombede ɗon ça n'engage que toi est ce que a faami mais si a daari a tawi iɗa faala wallahi billahi haɗa yanana haray min tori kadi min torani jama on kadi gonga ɓe ya yo duwanoma haray kadi o gorko jombuɗo kun jiwunɗo franchement ko tora ko dankagol kun jiwu yurmina kun bungina kun so mo dowa ñan créide compte Facebook o holla men des fois affaire koye geste oye maɓɓe toon quoi teskoy koye ni koye komin dowa yidde koye quoi yaltina koye en direct hara mi wiye quoi donc min ɓurta gonga ɓe woɓɓe ka ƴetta exemple par ce que ɗum ɗo ko gandal on famille donc pour le moment goɗɗo mo ala dewgal yummirawo retraituɗo ma ɗum goɗɗo mo jooɗi ka joni mo ronkeɓude moodi donc moodi toon darino mata jaɓo jombede a famine kanko tigi wonɗo mo faala jombede mo nin sino haari o jombe donc an a heeɓi chance a ceccunga jombama man aray danko dey wallahi billahi tallahi aray numéro naafisi dow ɗon quoi donc kala faala noddude aray whatsapp e imo on non wawi noddude on numéro ɗon so tawi ko appel direct wonɗo France ɗo wawi noddude o nodda e 07 51 49 23 34 ɗa wawi noddude on numéro ɗon haɗa ɗa wawi yewtude appel donc direct ɗon ɗa wawi intervenude yewta en franchement an kadi ko honno yirɗa e ndumborade ɗo par ce que wataɓe accirde comment dire hande kadi so yituɓe waɗi on direct on faami ɓe wolude e waɗe on organisé on direct enen kadi organisé direct contre carré on famine attaque kamɓe terre à terre ɗo en wooli en toɗɗaki inde maɓɓe nden innali ko oɗo a faami mais janngo si ɓe watti ɗin bétise maɓɓe ɗon donc e wola e fi maɓɓe faami wola e fi maɓɓe exposé ɓe hollenɓe ko fenade ɓe jokki a plus b ko fenade ɓe woni voilà na gandal noon ko fenade voilà woyano debbo gorko no mari 35 ans 35 ans rena jeune o c'est un jeune quand faala yo jomba kadi yummirawo on ani dino e roɓɓe ko ɗum watton ɗo hande kadi ko yon
onon ɓe won ɓe ɗo yiino lidde ɗin piiji rewɓe buyno jooɗi wallahi billahi tallahi Conakry ɗo rewɓe buyno jooɗi sa ye kippe centrémétaire kippe aya juuɓe labaɓe rewɓe min numa herno laba vrai no dari ɗon no habbi client sa ari ɗon kamɓe ñan négociata ɓe darnete nan hasi a faalaka koye ɓe darnete franchement haɗa ɓe arde ɓe ayne a marchandise a famine donc ɓen ɗon fo ko faalaɓe moodi kadi na finnugol ɓe jooɗi ɗon si ɓe keeɓi joni moodi ɓe accita e ɗin piiji est ce que on famille ɓe accita e ɗin ko woni wadde ɗon on prostitution ɓe accita e ɗum maintenant ko ɗon ko cause noble de ay Allah weltanto on so yehi joni on lutti pour ça o yehi on encourage worɓe ɓen yo jommu ɓen ɗon on ari on valorise ɓe on waɗi on créé ONG ji on famille pour défendre ces femmes là a famine là faut accompagner yon a famille mais jiwo o heɓi 18 ans o yewtidi e gorko wi no faalamo o wi min kadi lam faalama ɓe haldi ɓe jommidiri an déjà a anda jiwo on en a anda ko duuɓi jeelo mari 2 a anda ha he on to iwi 3 an ara winda ka page ma sabota inna bobo cecco no jomba donc junko yaltiɗo franchement ko hollihi ko weltori manas ko monsieur Diallo ka ko onno wallahi ye ayne ko mi won ton ko wallahi billahi franchement haray onon ɗo foppiɗo weltana onon hiɗuɓe nde yewtere ɗo fop onon participe ɓe nde yewtere ɗo fof wallahi billahi tallahi lan tori Allah yo Allah waɗu baki e mon onon ɗo fop mi toriki Allah haray onon kay yo ɓurtu sensibilisugol jama on wakkilo ɗen on faami donc avenir men o woni ɗo on faami donc culture men on e naamu men on e civilisation men on ko fof ke jogitoɗen kala ko watten accompagnude ɓeyditen fi valorisugol coutume men on fi valorisugol civilisation men on donc o arayɗe wawi ɓeydude kala ko wawɗen e ɓeydugo civilisation men on e ɓeyɗen ɗe wawi arde ajouta ɓeyda fino sembiren ok donc haray kadi coordination on haali pular no nodda on faami ñando ñaden andintine ɗum coordination o men on haali pular par ce que ko ɓen ɗo représenté en enen Fouta Diallo enen ho moyen Guinée donc ɓen ɗo woni hooreɓe men ɓen ko ɓen ɗo woni lamɓe men ɓen tawi hiɓe ɗo woɓɓe maɓɓe ɓe heeɗike ɗum ɗo andirɓe maɓɓe yewtoɓe innaɓe franchement ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe on ɓe nodda jooma jawle en patron ɓe men ɓen lagine posɓe men ɓen fof yoɓe intervenu ɓe soutina jama on franchement hande o coronavirus buyno tampi Conakry ala hay ko ñaama franchement ɗon andi wonome won ɗum nga mi heɓa aidoye toon to sokoyi mi heɓa dépense ko mi ñaama on faami mais lagine franchement ɓe ala on aide on faami o yi gouvernement o no wayi on faami donc ɓe wallale hoore maɓɓe nane ɓe wallata on faami donc haray e kikiɗe en continuer débat men on kikiɗe 21h on 21h30 inchallah en continue hara ko heure de France quoi ton haray mi sikki ko 19h comme ça a faami ne say ko lagine a faami say ko Sénégal on faami tay ko leyɗe goo kadi donc en continue yewtugol fi ɗum ɗo franchement bouclé yewten donc on va essayer d'appeler les gens qui sont importants franchement ɓe explica donc je vais essayer de parler avec le jeune Nedi Pullo donc kankade o ara o exprime o franchement o expliquana en franchement ko non feƴƴirde donc mi laɓanemo message joni en famille donc mi nodday kadi ɗo yimɓe bus donc Alpha siɗa darde o debbo jagirawo men mo yiɗa on waɗa kankade vidéo ji moƴƴi tawi a wawi lan addande inde page makko on par message a wawi lan addande donc mi ajouta on debbo ɗon kadi franchement o kadi jagirawo men wiyete ɗo Bari Pitta Bari donc on ɗon kadi franchement Pullo Dimo ɓen non fof kadi c'est des personnes quand même que je respecte hay pijugo so ɓe wolay mais franchement on peut oublier ça quoi donc pijugon toon ɗo ara fijugol quoi mais ɓe wondi franchement ɓe yewta wonde yewtereji wondude haqiqa donc haray on fof ɗon tora franchement windangol lan donc on va essayer de se rassembler quoi pour combattre franchement ces bêtises là donc haray on jarnama wassalam en kikiɗe jemma en continue débat men on inchallah parce que goɗɗo no faala e men yiidu donc wassalam on jarama